jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare hannde ko dimanche nogas lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi habaruji moɗon ɗemgal Pulaar gonɗen ɗo d' abord joni ko waktu 11h jamma toon to Washington ɗum noon hawri ko 4h du matin toon to Nouakchott hawri kadi ko 5h du matin toon to Paris habaruji moɗon ɗemgal Pulaar titre uji men ɓurɗo mawɗude toon to Washington ɓiɗɗoɗen hono kala ndi e makko kanko Donald Trump e oɗo ñalawma nogas lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi ɗum noon kadi ma ƴeewa gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ñallu toon surtout kamɓe républicain et démocrate en continteɓe ɗaɓɓude joni wono ko laamu makko kanko Donald Trump yo yaltin kala dossier ji walla kala ko haalete ko fati Epstein ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump ene fayi laamu makko oɗo saha joni habaruji men international ma guiɗir jokkodiral hakkude kamɓe États-Unis e Venezuela ɗum noon kamɓe Venezuela ene wayno won yimɓe américain ji nangonoɗi toon to Venezuela ɓe goppi ɗum noon fof noon ko beele yimɓe maɓe wonnoɓe toon to El Salvador taw ko ittanoɓe ga to Amérique men goppe ma en jaa toon to Mauritanie ono ministre espagnol ari toon premier ministre espagnol e nder konngudi o haali o yetti immigration ko nafi leydi Espagne surtout leyɗel Europe kono noon kadi o haali wi wonde ko alay saago ɗanle ɗen ndewa laabi jamirade toon kadi to Sénégal ma en puɗɗor hono jonggu mawgu ngu ko balgue kanko no champion toon Dakar liɓi ko biyeteɗo Siccu ɗum noon ma en ƴewrita toon kadi e habaruji politique toon to Sénégal surtout caggal discours makko kanko Birame Souleye Diop ɗum noon ministre topiɗo ko fati énergie discours mo waɗi toon to Saint-Louis e discours o kadi men continɗo oɗo saha joni ñiŋede tawde kanko ko ministre won haaluji ɗe fotani haalde haade men gasino habaruji men ma en duttore ko fate en gueɗe cari ɗum noon ma en jaa toon to Liby hono libinaji goto kuccinɗo mbaroji e songgu neɗɗo goto e liggorol walla yo holɓin ɗum en jaaka toon kadi to New York kadi neɗɗo cokaɗo sibabude pucci muɗum yani ɗom e kadi neɗɗo ƴewete ɗo oɗo saha joni police nani ƴewɗum États-Unis sibabu no waɗi kankalaji jeeɗiɗi ɗum fof ko cariɗo meɗen ma en gartu joni jañuɗen e ɗiɗo titre uji so Allah jaaɓi ko musidɗo mon Amadou Touré haldata e moɗon Radio Juillet Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Juillet Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Juillet Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Juillet International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kene wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Juillet International ko Burkina Mauritanie Cameroun Sénégal kono Radio Juillet International no haale saforore Juillet Sare موجودة من أجلكم سعادتنا تكمل بالتعاملنا معكم wolof képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek Radio Juillet Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah soninke Radio Juillet Sare a wiki temberini kas woni sababu ngona pullo capa soninki walla wolof gueɗal ma nen eya nder Radio Juillet International wonandi jogiiɓe publicité jokkodir eya Radio Juillet International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto Radio Juillet International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare jamhira mon mbinɗen e gardidi meɗen ni ko toon to États-Unis puɗɗoɗen ɗum noon d' abord ko siftin ɗon hannde ko nogas lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi hawri kadi ko ñalawma dimanche hono kanko Donald Trump en wayno ko ñalli haale toon ko ɓuuri haalede joni oɗo saha joni ko tampini kanko Donald Trump en wayno ko dossier ji partuɗo e kanko Epstein noon siftin ɗon ko neɗɗo kañum hoɗum ko milliardaire kañum nangganoɗo kadi e nder hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeenayyi kañum hoɗum maayi e kaso kono wayno haaluji kewɗi jaltino wonde ko kanko Epstein o surtout wonande kamɓe Donald Trump ko ɓuuri hewde yimɓe kadi républicain ji surtout ɓe gonɗinani gueɗe ɗe ganduɗa mayde makko mbino wonde ko baraɗo e kadi won liste gonɗe hen ɗum noon ko yalti hannde ni hono kanko JD Vance hanko goni vice président mo Donald Trump won haaluji ɗi haalno ni haade makko nomede vice président wino wonde ko alay saago liste yimɓe ɓe ganduɗa henne kañum koyemen e tuuma
ko yimɓe jottodirnoɓe kanko Jeffrey Epstein hawde makko maayi e hawnaka ko ɓeɗon yimɓe mbarimo kono noon ko teskita tan ko kanko jeeɗi Vince ko naati laamu ko ene wayno ko kaɗon haalo deƴƴi ɗum ɗum noon ne wayno ko siftindon tan kanko Donald Trump ñande alarba nde o haalino yo yamiri oɗo sadio noon ministre makko toppiti ko fadde justice yo yaltin kala dossier ji ɗi ngannduɗa ndewino e grand jury ko fati oɗo Epstein ɗiɗon dossier ji noon ɓe mbaɗi noon condition ne wayno ko kala ko yaltata hen ko ñaawo goto gono mana tan kañum toppiri oɗon dossier kañum yaltinta gueɗe poɗɗe yaltude hen ɗe siftindon tan e wiide mabɓe ko hawnaki won yimɓe wonɓe hen ko yimɓe wonɓe e gurdam men privé ɓe so tawi ɓe ɗiɗon won gueɗe jaltinama taw kañumen koyemen pewnita ene wawi addude caɗele ko wawi wonde fof ene wayno ko républicain e démocrate en kañumen foof nene continue wullude wiide wonde ko kanko Donald Trump il faut ko laamu makko yaltin desuji fof haalaki kanko Donald Trump ɗon omo continue wiide wonde ko kala ko haalte Epstein ko gueɗe ɗe godani ɗum noon hay Epstein o kañum hoore mum mayde mum wodani walla gueɗe ban noon kono yimɓe heɓe nane mbiya wonde so tawi ɗum wodani pourquoi joom suudu makko walla kanko debbo mo liggottono kanko Epstein nene soka hande toon e kasoji sibabude kañum hoore mum wonko tuma gueɗe ɗe waɗanno ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni hono kanko Elon Musk ko kanko iɗi kadi yaltinde ka ɗo haala ɗum noon ko e darorɗo lewru juin nde haareji hakkude makko e Donald Trump puɗɗinde ko kanko wino wonde ko Donald Trump kañum hoore mum ko neɗɗo liggodiɗo e Epstein e kañum hoore mum ko neɗɗo dewnoɗo sukalon ndewon tokoson e ko yalti ñalawma e kadi ko debbo goto kañum hoore mum ko neɗɗo mo ganduɗa henna biɗo kañum hoore mum ene wayno toñanoɗo e temps Epstein kadi kañum hoore mum koye cukago muɗum ne yaara e duuɓi nogas Epstein kañum hoore mum meeɗi forsude ɗum wonde muɗum kanko oɗo debbo noon o wiyete ko Marias Farmo e ɗum noon wi wonde ko nder ceeɗu hitande 1996 kanko hoore makko o wullitimo laabi kewɗi toon to FBI ko fati Epstein o wi e oɗon saaha kadi ene wayno ko kanko suka oɗo debbo ene wayno ko Epstein forcing wonde makko kañum e sehil muɗum debbo biyeteɗo Ghislaine Maxwell ne siftindon tan ko oɗo woni cokaɗo ha joni kaso sibabunde gueɗe ɗe waddano Epstein ko wawi won fof ene woni ko kanko oɗo suka debbo kadi o wi wonde ko e oɗon saaha kadi hono Epstein joguino ko galle toon to New Mexico e kañum hoore mum koye oɗon saaha kadi wawino forsude hono miñi ko debbo nawa toon ɗum ɗo fof ko force ko wawi wonde fof haaluji kewɗi nane jalta e wiide makko kanko oɗo suka debbo kadi Maria Farmo ɗeɗon caɗele fof e ɗeɗon kitale kan o wullitinoma to FBI laabi kewɗi kono noon hay goto meeɗani heɗademo ande toon to Washington e tugnadi kadi e habaruji jaltuɗi toon to CBS News hono kanko gardiɗo immigration et customs service enforcement ɗum noon ko ICE ɗum noon biyeteɗo Tad Lyons e nder konnguɗi waɗi ɗum noon nde waɗi émission goto toon to CBS News o wi wonde ko ene wayno ko oɗo saaha dumunnaji garuji ɗi service mabɓe ma continue nangude yimɓe heewɓe taw ko yimɓe wonɓe ɗo ɓe ngala kayitaji donc e wiide mabɓe kadi o wi ko hadde budget moɓe keeɓi ñande no votede ne wayno ko ɓe joguino andi mabɓe wonno ko nangude ujunaji tati par ñalawma ko noon sibabude caɗele ɓe joguino ko fate kalis ɓe donkino wadde ɗum noon hande tugnade hande ko kamɓe ICE koɓe kaali ɓe mbi wonde ko tugui tan go lewru janvier hayatinma nogasana e lewru juin ene wayno ɓe nangui ɓe mbawi déportude kene wona 90 ujunere neɗɗo ɗum noon kadi ko yimɓe jokkiɓe probléme uji ko wiyete crime aji to henna konnguɗi gummiɗi toon to département ICE e wiide mabɓe donc e ɗeɗe panɗe 7 ujunere ɓeɓe déporti ene wayno ko ɓuuri e hewde ɓeɗo yimɓe ko joguiɓe caɗele tan sibabunde ko fate trafic walla sibabunde kadi ɗi ganduɗa ene mbaɗi heure aji e nder kayitaji mumen immigration ɗum no fof ko tugnade kadi statistique gummiɗo toon to ICE ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Tad Lyon o wi wonde ko ene wayno ko sibabude ɓe keeɓi oɗo saaha joni budget bawɗe wallude hawnaki maɓe mbawa nangude ken wona million neɗɗo walla déportude ɗum noon kadi ko ɗum wonno programme mabɓe guila tan ko wawi wonde fof tugnade ha hande sondage uji mbaɗaɗi oɗo saaha joni yimɓe ko ɓuuri hewde e américain ji puɗɗimi wiide wonde ko laamu Donald Trump noɓe nanguirta ɗo yimɓe soɓe mbiyata ngala kayitaji walla noɓe jaltinirta ɗum leydi ndi ɓe ɓurtini no fewi kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Venezuela tugnadi kadi eko yaltiñede aljuma nde hono kamɓe leydi Venezuela ɓe mbawi oppude américain ji walla joguiɓe nationalité américain ji sappo
ɗum noon ko sokonoɓe toon ɓeɗon yimɓe kadi ne wayno ko nanodiral gongal hakkude mabɓe kamɓe caggal nanodiral kamɓe Venezuela ɓe baddi e El Salvador walla e kamɓe États-Unis pour so tawi goppi ɓeɗon yimɓe sappo ene wayno ko kala yimɓe mabɓe wonnoɓe toon nangganoɓe neldanoɓe toon to kaso bonɗo gonɗo toon to El Salvador kañumen goppe donc way wonde fof ene wayno ko tugnare ha hande habaruji gommiɗi toon to journal biyeteɗo APA News hono kamɓe laamu El Salvador ɓe jamiri ken wona 250 neɗɗo taw ko jeeyaɗo toon Venezuela to leydi mabɓe e kañum koye mum yo faatu toon Venezuela ɗum noon siftini ɗon tan El Salvador da ene dakkodirno e Donald Trump ene jaɓodirno e Donald Trump pour kamɓe américain ɓe mbawa neldude yimɓe to oɗon kaso ɗum noon ngal ɗon dakkodiral wonno ko kamɓe américain ɓe joɓa ken wona million ngaji $6 laamu El Salvador e donc siftini ɗon toon hono kamɓe États-Unis ha hande tugnade kadi ko woni sababu e nelde toon to yimɓe toon to El Salvador ko wiide maɓe won yimɓe hewɓe nanggaɓe ɓeɓe jiiti ga en walla ɓeɓe nanggui ɓe mbi wonde ko yimɓe jeeyaɓe bandiji biyeteɗo 30 da Aragua ɗum noon ko yimɓe waɗoɓe bonneji kewɗi e wiide mabɓe kadi ɗum noon ko alaa sago ɓeɗo ɓe jaltini men leydi e ɗum noon kadi e caggal kadi nde kamɓe Cour suprême kadi ɓe dokki wona laamu Donald Trump ene wawi nawde ɓeɗon yimɓe toon to El Salvador toon to Mauritanie tugnade kadi e journal Cridanko windi ɗum noon kadi o itti ɗum ko journal goɗɗo biyeteɗo La Libre Belgique ene wayno ko kanko premier ministre mo Espagne wonno ko toon to Mauritanie ɗum noon e konngudi ɗi o ƴefti kanko Pedro Sanchez o wawi yettude no feewi hono immigration ko nafi leyɗele Europe et surtout leyɗele leydi makko Espagne o wi wonde ko ene wayno ko kala ɓamtare wonde toon kala kadi gueɗe joɗɗe jiyeteɗe ene woni toon ha hande ne continue yaarude yesso ɗum ɗo fof ko sababude yimɓe ummiɓe leyɗele goɗɗe gaari e leyɗele mabɓe koɗi hen continue wadde gurdam mumen continue kadi walludeɓe ko fate ɓamtare kono e wayno kanko Pedro Sanchez o wawi kadi yettude leydi Mauritanie surtout o wiide wonde ko tinnare nde laamu Mauritanie waɗi habde ko fate hen ɗeɗo ɗanle ɗe ndewani lawol ene wiidema ko toujours kanko Sanchez o wi wonde hande hay sinde ko ɓamtare ne woodi toon ene yiiya toon to taw ko ɓamtare ko fate hen ngallu toon to Espagne ene wayno ɗum ɗo fof ko foti rokkede crédit mum ko yimɓe arɓe leydi hen donc yimɓe arɓe immigration donc o wi wonde ene wayno ko kanko hoore makko omo udditi juuɗe makko pour wawde ƴewde beele jokkodiral walla gollodiral ne wawa wonde hakkude leyɗele ɗeɗon ko wayno Mauritanie e ɗum ɗon kadi pour beele ɗum ɗo foti wawa wallude beele ɗanle ɗe ne gonta ɗanle jambiraɗe kadi ko ɗanle kadi ne jaade e ordre kadi en ɗofti kadi kuule ko bawɗe wallude ɗiɗon société ji donc ene wayno ko kanko président mo Mauritanie kanko hoore makko nde o jabronde e wiide crédit mo haali koye ɗemgal arabe o haali kadi o yetti kadi jokkodiral gongal hakkude leydi Mauritanie e leydi Espagne o wi kadi ene wayno ko oɗo sadio o yetti kadi gouvernement Espagne kañum hoore mum pour walludeɓe e kala peeje bawɗe walludeɓe ko fate kisal ɗum noon ko kisal toon to oɗo région e kisal kadi international ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade hande article o no délégation mo Espagne e mo Mauritanie mbawi signinde ñande alarba nde contrat ji kewɗi contrat ji ɗiɗon ko ɓuuri hewde ko fate transport ko fate infrastructure e surtout henne kadi ko wawde uddidde nokkuji ɗi ganduɗa cybersécurité ne wawi liggede hen ɗum noon kadi ko wawde kadi maadi kadi parc uji taw ko parc uji nationaux tugnade ha hande e communiqué gummiɗo toon to gouvernement mo Espagne habaruji men toon to Tel Aviv tugnade hande ko radio France international haabiri hono kanko premier ministre mo Israël Benjamin Netanyahu e dimanche hande waɗi ɓe jaltini communiqué wonde ko caɗele ɗe wonduno ko fati reedu makko no muusi ɗum ɗon noon ene wayno ko tugnade hande koɓe kaali ɓe mbi wonde ko kanko hoore makko mo foti jogade repos médical to en taw ko médecin jamiri ɗum e oɗum repos médical noon o yamiraka yo yaltu galle makko o yamiraka kadi yo tawi batuji CNUSED o yamiraka kanko hoore makko kadi yo yaa toon to tribunal uji pour tawede ñawoji makko omo jogui ñawoji omo continue jogade ñawoji sibabude gueɗe ɗe o takka ko fati corruption ɗum ɗo fof noon firti ko wonde ko kanko Benjamin Netanyahu ha o nayki wonde ɗum ɗo kadi ko wonande won jaynenkoɓe ko peeje ɗe waɗi tan pour wasde yaade tribunal kono noon kam tugnade hande e article on haaliri ni kanko hoore makko sellani ha hande tugnade e article o ono kanko Benjamin Netanyahu ko kanko woni premier ministre meɗɗo yiyede gurdam Israël poɗɗo yaade toon tribunal yontere foof ɗum noon ko fati ndeɗo enquête dewɗe makko guila hitande ujunnaji 2020 ko kanko woni premier ministre gadanmo gardiɗo leydi Israël
ɗon ganduɗa kañum hoore mum taw kadi ene tawe e ɗiɗo tribunal uji taw kañum hoore mum kañum takka donc o siftin ɗon tan kadi mandaji pour nanggudemo taw ko mandaji ɗi henno waɗi ɗum ko cour pénal international kanko Benjamin Netanyahu e kanko ancien ministre makko défense biyeteɗo Yoav Gallant ɗum noon kadi ko gila novembre 2024 ɗiɗon mandaji kadi no wayno ko so tawi ɓe jiyama e gonni ɗum ɗo international pour nanguede sifti noon tan kadi ko sibabude guerre gonɗo toon mo kanko Benjamin Netanyahu e wiide jayniyankoɓe o sali signinde ko fati e deƴƴere muɗum oɗon guerre en wayno puɗɗiɗo gila octobre hitan ujunnaji ɗiɗi nogas e tati wari joni ken wona 50 ujunere palestinaji ɗum noon ko sibabude bombardement maɓɓe toon to Mali en wayno ko kanko ancien premier ministre mo Mali hono biyeteɗo Choguel Maïga o yaltini konngol makko hande kadi konngol ngol kadi ko konngol ñaangol huccinde ɗum e surtout en ardiɓe militaire ji wonɓe toon to Mali e wiide makko kadi ko wasde mo weltade caggal nde kadi gardiɗo leydi toon walla gardiɗo transition gonɗo toon hono kanko général Assimi Goïta wiide wonde kon kañum hoore mum kuulal waɗama pour continude laamade leydi ndi ken wona duuɓi 5 ɗum ɗo fof ene wayno ko wiidema ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa ko jamfade leydi malinaɓe ko jamfade malinaɓe e wiide makko kadi ɗum ɗo ko hunde nde ala sens donc siftiniɗon tan ko kanko Choguel Maïga kanko wona premier ministre e nguɗo laamu ene wayno kadi koye novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi ko nden wonno seeka e ligguey makko yimɓe hewɓe noon wonɓe toon ko politicien ji walla ɓe gona politicien caggal nde waali ɗiɗo konnguli kañum hoore mum goni koye feldemo wiide wonde ko kanko hoore makko nde wonno premier ministre nde wonno premier ministre nde e nguɗo laamu militaire uji ko kanko hokkiɓe doole donc kala koɓe mbaɗi nden o haalatano ko joni o haalata donc ɗum ɗo kadi ngol ɗo woni laawol makko ɗiɗiɓol kanko Choguel Maïga omo yalta kadi omo haala konnguli ñaaƴi omo hoccinde ɗum e ɗiɗo militaire uji ardiɓe toon to Mali habaruji men toon to Sénégal giɗoɗen koko fati e bow Sipiro ɗum noon e wayno koye jamma he hono kanko biyeteɗo Balla Gueye 2 ene wayno o liɓama ɗum noon sipiranno ko biyeteɗo Seccu ene wayno ko oɗon e wayno e kawisaji yimɓe wonnoɓe toon foof mbi o yandinimo jomgu laamu donc ene wayno ko caggal nde ko mbawa gasi nde hono yimɓe hewɓe ene wayno koko kawa mbi wonde ko hawne ko kanko Balla Gueye ko liggaɗo ko wawi wonde fof ene wayno ko ngoɗo Sipiro kadi ko woni ko kalisi no fewi kono noon ko laaɓti hande tan wayno ko kanko Balla Gueye gonnoɗo champion toon to Sénégal ko fati Sipiro ene wayno o yandinimo kadi ko biyete Seccu o kañum woni joguiɗo oɗo saji joni paftol pour wonde toon to champion hande toon to Sénégal e tumnadi kadi habaruji jaltuɗi e journée uji kewɗi kanko Birame Souleye Diop konnguɗi ɗi ƴeftu noon ñande samedi nde toon to Saint-Louis ɗum noon wonno toon ko université Gaston Berger gonɗo toon to Saint-Louis ko ñande samedi 19 lewru juillet e nder konnguɗi ɗi ƴeftuno o wi wonde ko ene wayno ko yimɓe jeeyaɓe Pastef mbawata gonɗinde ardiɓe ɗumen tan ko so tawi gonɗingol ngol ene wawa kañum hoore mum yaadude golle o wi ɗeɗon golle noon o wi ko kala ƴattiɗo Sonko kala neɗɗo ƴattiɗo Sonko e poti ƴettitade ɗum kala kadi ƴattiɗo président de la république e poti ƴettitade ɗum ɗum ɗo fof noon ko ɓeydude kadi hande wake ene ganduɗa ene tension ngaji gonɗi toon ɗi siftino ɗon tan ko kanko Ousmane Sonko e konngudi ɗi ƴeftuno o haalini konngudi musɗi huccidde ɗum e kanko Bassirou Diomaye Faye kono caggal nde Bassirou Diomaye Faye yalti ñande altini ɓeɗum ɗo e nden wayno kañum hoore fuykini ɗum ɗon wi wonde ko oɗo saa joni koɓe poti woƴƴede kamɓe fof ko woƴƴede réglude probléme uji Sénégal naɓe jogui ko fati gurdam ko fati liggueji kanko Bassirou Diomaye Faye kadi o haalino wi wonde ko won gueɗe gonɗon surtout hen ko fati justice tato kanko hoore makko settimo wi wonde ko sokama kene wona 12 lewru ɗum noon kadi artudeɓe oɗo kamɓene oɗo saa joni kala kalɗo ɓe cokka ɗum walla kala ɓe kutoro tribunal eɓe cokka yimɓe ɓe beela ɗum noon firti wonde koɓe mbaɗani koɓe mbino mbaɗa ko ɗum noon wayno ko Sénégal naɓe ma nattu supportudeɓe tumnade hande habaruji jaltuno toon wayno ko ñande altinde Allah ko adi ɗum ko maslahaji walla ko batuji gonno toon hakkude makko kanko Ousmane Sonko e kanko Bassirou Diomaye Faye e kanko kadi El Hadji Malick Ndiaye ɗum noon gardiɗo assemblée nationale ko wawi wonde fof ene wayno ko tuuma walla ko ñoyete ko nandirno toon ko remaniement ministériel o jaaɓi kanko Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ne waɗi foti wadde remaniement ministériel donc e oɗon remaniement ministériel ko waylo pour ko fati gouvernement mo Ousmane Sonko ardi o en hol hoɗɗo waylete hen sibabu kamɓe laamu ngu eɓe jaɓani won yimɓe hen donc e tumnade hande konngudi mo kanko biyeteɗo Elimane Habi Kane ɗum noon kadi ko neɗɗo ko karalla ko fati politique o wi wonde remaniement kalateɗo ɗum noon kanko hoore makko ari kadi koye radio hande dimanche koye ay radio
o haali o waajima tan surtout yen ɓeeɗo ene laamu won gutongu o so tawi ɓe pelliti wadde e remaniement e pelliti waylude won ministre uji won gonɗi toon eɓe poti yañude haqqillaji maɓɓe ɓe gartiri heen yimɓe ɓe ngannduɗaa jeyaka tan e parti ji maɓɓe par ce que o wi ko ɗum nafata leydi sénégal ndi o so tawi ɓe continue ko yimɓe parti maɓɓe tan gonnata e laamu ko yimɓe parti maɓɓe tan kadi mbaɗata gaɗɗe ɗe ngannduɗaa liggade pour wallude sénégal o sénégal koko continue yaarude caggal ousmane sonko e haalate oɗo sa joni kene fada hol remaniement holnde ɓe jogori wadde ɗum kono ko tuuma tan oɗo sa joni hono kanko ministre des affaires étrangére kanko ministre de la justice surtout ɓeɗo ɗiɗon tuuma hawnakima so tawi remaniement ministériel o waɗi maɓe guette ko wawi wonde foof andaka taw holno ɗum jogori wadde ha hande ne wayno ko toon to sénégal hono kanko kadi secrétaire général adjoint APR Abdoul Mbow o wonno ko toon to france ene waɗi kadi o wawino kadi fottude e diaspora gonɗo toon to france o wawi kadi yettude ɗumen e siftinde ɗumen ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e ɗiɗi kañumen koyemen ɓeydino gembude hono kanko ancien président Macky Sall o haali kadi o wi wonde ko e oɗo sal kadi sal mo wonno toon o e nder hitande ujunnaji ɗiɗi jeetati ko nder diaspora e kamɓe ardunoɓe sénégal ɓe pedditi sosde holko wiyete hen alliance pour la république omo continue kadi siftinde wonde ko kanko ancien président Macky Sall o enen wayno ko laamu makko foof o wawino wiide wonde ko diaspora gonɗo caggal leydi noon ko ene wayno ko kañum foti nanguede ko région sappo e jeeyoɓiuji mo sénégal ɗum noon wayno ko kanko porte parole adjoint APR kadi o haali o lanci o ñaguima kamɓe yimɓe wonɓe caggal leydi foof yoɓe mbawa kadi tinnade e pour kadi ɓe mbawa dartade contre laamu kesu gongu toon ngu ɗum ɗon kadi ko ƴewde kadi wallude beele sénégal ne yaara yeeso ɗum ɗo fof ene wayno ko politique o ko continue surtout kamɓe opposition contre laamu ngu habaruji men international cakkoɗen ko habaruji cariɓe ɗum noon ko donc toon to Libye tugnade kadi e journal sénégal ko yalti hono neɗɗo goto ene wayno ko libynaji kañum hoore mum pour hulɓinde goto e liggotoɓe muɗum ene wayno ko kañum hoore mum oppi mbarodi ndewneyi pour yo yane oɗon neɗɗo ɗum noon e caggal nde oɗon neɗɗo holli kullol muɗum kadi ko neɗɗo o kolleteɗo o liggotoɗo makko ko neɗɗo ɓalejo wone wullude tout yanne sababude kullol muɗum kanko joom mbarodi o e kadi ko ɗum ɗo ko waɗata ko fof omo jogui téléphone makko omo film ene wayno ko film uji ɗi kadi ene wayno werli ɗum e nder internet ɗum ɗon noon waɗi oɗo sa joni réaction mawɗo wonande yimɓe wonɓe e internet saabu ɗum ɗo kadi ko gueɗe kewɗe wadde toon to Libye ene siftoro tan e nder kitale ɓennuɗe kadi yiyanoma toon to Libye ɗum noon ko caggal juste nde kanko Kaddafi nde weeni nde yiyanoma won libynaɓe kadi en nangga ha hande ko yalte réseaux sociaux en nangga africain ji wonnoɓe toon surtout wonnoɓe rewnoɓe toon to Libye yidde ɗannade nokkuji goɗɗi enen jeeya ɗumen yimɓe waɗɓe pour ligginde ɗumen donc oɗo sa joni kadi yiyede oɗo ɓalejo kadi ko neɗɗo ligguinteɗo kanko libynajo mo huccinemo mbaroji ɗum kadi ko hunde ko toñague manggue ha hande toon habaruji meɗen ko fate hen kulon ladde toon kadi to New Jersey ene wayno ko police nene yiilo oɗo sa joni hono neɗɗo goto mo ganduɗa o yaɓɓi walla o ferima ko wayno kankaleji ni kankaleji jeeɗiɗi ɗum noon ko ñande sappo e nayyi lewru juillet ɗiɗon kankaleji jeeɗiɗi noon o wari ɗum donc ɗum ɗon waɗi ko hedde 6h45 kikiɗe toon to New Jersey ɗum no waɗi ɗeɗon kankaleji koye lawol tugnade hande police nde nooti toon to Devil Lake ene wayno ɓe mbi wonde ko tawi kankaleji jeeɗiɗi ɗe maayi oɗo sa joni ene wayno ko recherche nene waɗa caméra ji nene mbaɗa ene kolla oto oɗon joguino e kadi ene wayno ko ɓene jiiloɓe nanggamo kanko barɗo ɗeɗon kankaleji donc tugnade kadi hande neɗɗo goto kañum hoɗum liggoto koye société humaine ɗum noon ko yimɓe liggoto walloɓe yimɓe haɓanteɓe ko fate kuulon ladde ko wayno animaux ji ko wayno gueɗe banni ene wayno won goto e avocat ji yaltino ñande aljuma nde ene waya wi wonde ko sibabunde kanko hoore makko waɗi ɗeɗo kankaleji so tawi o nanggama o foti ko warede ko noon way kono ko barɗo neɗɗo ni ha hande toon to États-Unis kadi ene wayno ko on ñawore kadi yaltude ñande aljuma nde ndeɗo ñawore kadi ko neɗɗo goto joom saret kanko hoore makko ene wayno ko saret makko e nder hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗiɗi ɗum noon ko lewru août wonno saret makko mo dongnanno ɗum toon to saraji manata joni noon finalement puccu ngu deke mato nguleyki tampini ɗum puccu ngu ko ha yani puccu ngu nde yani nde noon deke mato kamɓe pompier ji ɓe gari ɓe nanni ɓe mballi puccu ngu ɓe nanni ɗum e ambulance ɓe mbaɗe mum ndiyam ha ummiti bon puccu ngu continue safroya kono e wone ko caggal muɗum puccu ngu maayi kono noon tawa ndeke ngu wonde cancer kanko neɗɗo noon joom puccu biyeteɗo McKeever
jaaro duuɓi capan joyi jeeɗi ko cokonoɗo guilde en walla ko nannganoɗo guilde en ene wayni ko kanko Makivo ɗum woni hannde ko ñaawore ɗum ne wayni ko joni jury ƴefta pour yo ñaamo est ce que kanko tewi waɗi puccu ngu walla ene wayni ko mayde puccu ngu en arde ko sibabude joom ngu muɗum tonto mana tan ɗum noon ne wayni ko e wiide makko kanko Makivo ko puccu ngu kadi ene wayni ko jeeyi ɗum ko miñi e kadi ene wayni ko nguɗon puccu wiyetengu rayde e kañum puccu ngongu biyetengu black jack kañum ɗiɗi gostodiranno en pour kondirde oɗon wottiri kanko noon e nder seedantagal ngal waɗi wi wonde ko ari leydi États-Unis ko hitan 1975 e kadi guila nden kanko hoore makko naati e kondirde e wotiraji toon to New York ɗum noon ene wayni ko licence makko walla permis makko to kondiri kitaɗe ɗiɗi fof ene hesɗitine ko wawi wonde fof ene wayni ko guila nden kanko hoore makko ko woni koye ñaawede donc ko aljuma ɓenni ɗo en kamɓe grand jury ɓe keeɓi dossier ɓe keeɓi hankkadi yamirore yoɓe ƴeew holko ɓe takkatamo kanko biyeteɗo Makiba donc ɗum no fof ko sibabunde o wari sibabunde puccu wonno sibabunde puccu ngo kondiranno taw puccu ngu kadi won dognanno ko woti yani e toon to manata e caggal muɗum maayi haysinde docteur ɓe mbi wonde ko wari puccu ngu cancer wona pour ko yani toon to New York ko bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sahel ko ɗum woni komin jogonno hande habaruji e ɗemgal Pulaar ɗum noon yen mbaali jaam ha jaam kadi so Allah jaaɓi on jarama